jamhiire moon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe dañiral jamma bela Allah yurma musidɗo men Dialli Siafo ɗum kanko e denndaangal maaɓe julɓe. En ngartii e deftere Daarol Maamoudou Mboldi Diallo nde yerodo Oro Diallo, yewtere nayɓiire, yewtere kadi nde wattiniinde e ndee ɗoo deftere. En ngariino hakkunde Maamoudou e gorko jaambaaro biyeteeɗo Ousmane Dielgoji ko ɗoon ngoppirnoɗen. Ngal ɗoo dammal ne kadi naatirten ɗoo ko hakkunde Maamoudou e gorko jaambaaro biyeteeɗo Idrissa Woydi Ndiogo. Idrissa Woydi Ndiogo ko jaambaaro mawɗo to leydi Seno, kanko ne o haɓataano so wonaa e burdaaɓe to leydi Djibo. Djibo ene waɗi weeno ndu horataa ndunngu e ceeɗu. Burdaaɓe noon so yehii haa dabbundu kuultii, ɓe ngummoto leydi maɓɓe, ɓe ngara ɓe ceeɗo ɗon. Idrissa Woydi watti haɓde maɓɓe, ɓe konanayi Dielgoji naaɓe, ɓeen ne konanayi maɓɓe. Idrissa feeñi oon dumunna ina wondi ɓerde yiɗde, ina wondi e ɓernde yiɗde hirande leñol mum, sabu ngol heewaani jawdi no feewi. Kanko Idrissa noon ko jaambaaro ñaaɗɗo, tiiɗɗo ɓernde, hono wonaa joom sembe haa wooru. Ndeen ɓooyii o watti honoyde burdaaɓe, tawi ɓeen ina jogii toon jaambaaro joom doole mo hono mum mawnugol alaa hee fof. Kadi omo bewi nde tawnoo ko ɓii arɗo. Idrissa huni wonde honotaa so wonaa nayi makko, kono kala nde o honi ɗi on artinoya. Ñande arwande konngol Idrissa o addii ɗum. Ndeen o heptimoomo, o nanngi Idrissa, o liɓi ɗum, o ɗeddi ɗum haa faɗɗi, o woppi, o forli nayi makko, o hooti. Ko nii burdaajo o Idrissa ngoniri. Idrissa woppataa nayi makko, kanko ne o woppataa ɗum. Ndeen Idrissa anndi e hoore mum, wullitoyi Maamoudou yo ar walla ɗum e oɗo burdaajo tampini ɗum. Maamoudou jaɓani mo, rokki mo ñalngu e ndeer lewru wonde ma ar toon. Ndeen oon waktu yontii, Maamoudou ari, Idrissa noddi Seeno fof, o jaɓɓii mo kaardi jaɓɓungal. Tawi o naniino Maamoudou way heewde ñaamde, ngam ñannde fof o ñaamata ko teew teewngu. Ñannde fof gayi durwali ina mbaree, Maamoudou ina ñaama haa waɗi sahaa gooto. Ɓe ngoorani nayi burdaajo. Nde ɓe njaanoo haa ɓe njanii majji hade wonde hojom, tawi aynaaɓe ɓe majjiriiɓe, njanoye wuro, kaalani ɓe nayi konaama. Burdaaɓe keddii ina kebloo, kono jaambaaro finataa so wonaa nde wammbaaɓe ngarii koɗi e sara hoore mum. Ndeen wuro ngoo tinii, ɓe kaalani jaambaaro wonde nayi ɗi konaama. O wii woto kono tampoyaade ma o artir nayi ɗi, sabu omo anndi ko Idrissa honi nayi ɗi, kono ko hannde wonata keerol hakkunde makko Idrissa. O haɓɓi ndimaagu makko, o ulli e ladde. Ndeen o heɓtiima nayi ɗi tan, o waddi Idrissa ndeer mi ngara. O wii Idrissa, ko hannde woni kaaɗde nguurdam maa. Ɗoon Idrissa kam fuɗɗi timpaade mo gaawe. Omo timpoomo tan haa o yettii. O wownoo ko so omo haɓay Idrissa ko tiindaade mum haa o yettoo, o fiira ɗum kelle no cuhlel nii, walla o ɗeɗɗa ɗum haa sikka maayii, woppa, o rutta jawdi makko. Ngol ɗoo laawol noon ko pelliɗɗo waɗdi ɗum haa ɓuuɓa. O woppataa ɗum so wonaa may pak. Ndeen o jaggii Idrissa, o liɓi, o woni e ɗeddude tan haa Maamoudou Mboldi Diallo guusi puccu mum sara makko. Kamɓe ɓe cippira, ɓe tinaani Maamoudou ko jiimɗo e maɓɓe. Idrissa ina fettora. Nde Maamoudou anndunoo o tampii, giirdiiɓe wiyee junngo burdaajo teeɓ, o hoynii, o tawi ko ɗoon o meeɗi yiide Maamoudou. O wii ɗum ko Mboldi. O waɗi noon ko alaa fof ɗo tini gorko doolnuɗo mo ina fota waawde jaggirde mo nii,
sabu jaggirta mo ni tan ko bawdo mo bado no buldi jallo Mamudu rondi mo hawwei tappi leedi tebbi hen koyngal yabbe do gongal gal tan sanni seeki mo no seekirta takkere nyolnde ni hay Idris runki darde dedo bade tan Mamudu weddi ronde e feccere weddi gande e feccere ko hono ni Mamudu buldi jallo dandir Idris e odo burdajo sagal dum waddi puccu makko o hoti leydi mabbe hono Mamudu buldi jallo ko kanyum woni cialingal ko modibe kali jabgal ko moribe kali ko wuri haw mai o jabani nadde dine ko non kadi o saluri nadde hareji dine ha arti hare wonnonde hakkunde Seyku Umar Tall e Seyku Amadou Hammadi Boubou Cissé Bay goto fof wallina momo wallinima Mamudu buldi jallo o wi dum ko hare almudde nasta he o sali ha woni faabu julde sañi dole tawar ko de ballani ma jeejugol wiyama non meedi wallude tijani Amadou lawol gorul tawina ronki udditde wuro wo yimbe ngon wuro non ko yeddunoobe diine bonde ñangiibe tawi kadi ina toñalno julde no feewi ina tampine dumen on saha wuro ngo ko wadango tataji towdi e sangeji ledde tidde ha may tataji dow ha ceedi tijani ko bi mawnum Seyku Umar Tall to Fouta Toro on galle koye galleji battindidi lamade tawi koye lawol diine jiya te kadi eɓe jeeya almameɓe ñimnuɓe diine e won hen nokkuji hirnage afrique nden tijani filtima wuro ngo e uddal ngal ganduɗa duumima leddi o runki nadde wuro ngo saabu hay goto suusa badade tataji wuro ngo kala yehiɗo badade tawat lañal towi ɗum nden ɓe donki ɓe nulani Mamudu buldi jallo ar walla ɗe tawi ko Umaril Sawa donde nulanimo nden ɓe tini ɓe tilti tahaka Umar wi hande dey mi anda foof ko jogori laatade kono mi naatat ngo Mamudu ina dari tan ina ndara ɗe jaɓani wadde hay hunde mo ƴeewa ko ɓe jogori wadde ɓe dari ha ɓooyi tan Umar ƴoɓɓi ndimagu mum rondini tataka nden ngu giddi tan ngu jippuyi nder sange o fuɗɗi memodirede seeɗa ɓe taarimo ɓe nangimo hankadi ɓe ina piya ɓe ina ɗeɗɗa julɓe ina filti tan ina ngulla ina mbiya ɓe mbarimo Mamudu andi ala ko ɓe jogori wadde te Umar ina ndara warede o ƴeɓɓi hon dimogal makko o ari ha e sappe he o jippi o galñi tataka o feri ɗum o ɗuggiti o taggi leɗɗe ɗe foof julɓe dañi lawol ɗo natiri o ƴetti ɗon fobre lekki o soori e nder mabɓe omo fiya haw yettiɗo Umar haɓɓaɗo o habɓiti ɗum o totti ɗum fetel mum nden julɓe naati ade wonde hojom tawi ɓe nangi wuro ngo foof nde ɓe kawno ɓe kandi ɓe mbiya ɓe dokka Mamudu jawdi o sali ha laahi o waddiri puccu makko o hooti saare mabɓe ko ni jallel woniri ina hono burdaɓe ina faabo ñoolaɓe hankadi o mawni o heeɓi fodde duuɓi capanɗe joyi nden ɓooyi tawi ɓi ko abo mawni woni sagat kamɓe ɗiɗo kadi ɓe batti hondoyde ɓe jaadi laabi kewɗi waɗa saaha ɓe jaada waɗa saaha goto e mabɓe kala hono e bangi mum waɗi dumunno goto wileɓe makko ina ƴeewanamo tan ha ji hen mayde makko nden juuti kanko e hoore makko o watti yiide ɗum e koyɗe ha waɗi ñalam goto wileɓe makko ɓe mbimo ñande foof konoyɗa gartuɗa
adana ha galle ma tani wo dogi jaddi ma ta wawi wuro rutto hono e gongol en lawol gorol omo yiki hono ide omo artatan ho fandi galle o ngeta tani ko soyni mom tan lut hayo mama masti ngel dogi ngel jaddi ma yili kadi ko hoydi ko way non den o fini o siftori ko wilebe be andino mo ko o jodi ha boyi ko rutti kono tan ko tono haadi o yihi hono yiti o mo yaadi kunu mawngu ko bi honi woni mawdo kunu den be kabama ha be poli kunu ngu yaari jawli ni kanko heddi tiagal kanko gohro kono no wono waddi ni te tawno omo jodo balde tawo arani dum wadi be njotiri ran wonde ko garo hay gor hatta hen ndehe do puccu makko ngu doganno do tam ha yulbe hiya ngaska diwri dole kadi firbitui firui haire ndem bu yeni ko edi didi de fof celi ke dum wadi ko ladde tula hela o heddi yaarudo koyde makko da boyno dum ka tampini mo o yani ngul fekku o horti yaade ha ayna be burdaabe tawi o mo leni o mo ndara mayde e di jukki demo kori o wi ben nyawndorgal ina e der horam so wana ngal iw jamde mon de narata kam ko don kisse de njime makko haw may Mamudu mbuldi jallo wuri ha mayi meda ron kandu kum nyandi fof o folat ido dari e dabbinagol ko seeda e golle de wodo gelluwar wadi sabu ko hala do ko fof ina wayno gotel e der tema der e ko golle ni balebe fof o itti yaware o fitti manore non bandirabe tiddube musibe sihlabe ko do darul mamudu mbuldi jallo haadi windanno en ngol don tarol ko tinnaado men yero dor jallo yo Allah yo mum ya fom gadi ndangal maade julbe fof tawi tarana non dum ko musiddo mon Hamidou Ndiaye ci cuudi men hokko der Allah jaramon jaram